اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جنجينا آية كينيا قال الله جل وعلا وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا الآية. وآخرون وقوم آخرون يمب مبتدا فدرا ولد اعترفوا بذنوبهم بقرتك بتبتني جنوباجي من التخلف حالو تاكي أتشيادو بي النبي صلى الله عليه وسلم هاكون تبوك وناته دم تندن ورمان والخبر خبر خلطوا عملا صالحا بنجل لكود لابد وهو جهادون كان يوني جهاد ما قبل ذلك يسقل وارم دو لأن نقول دا يادا بين الله صلى الله عليه وسلم جهادي تو كان يمان دو كود بود برن كوا أو اعترافهم مالا بوغير راكي مابه بجنوبهم جنوباجي مابه أو غير ذلك كوتنا بولوادون دو كوندر كودة بوده on bi adama joto huwi kugal kallungal o hilliti ko huwi man woɗa nden o tuubi ɗo nden na o huwi kugal bongal kadi kanjum ɗo huɗon nder kuuɗe maɓɓe boɗɗe nden wa akhara kuuɗe goɗɗe bo sayyiya kalluɗe wa huwa takhallufuhum kanjum on luutaki maɓɓe acca yaadugo ɓe annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ha konu tabuk ɗon man bo en fuɗɗino keñano ha asbabu nujulil aya sababuji jippaago aya man aya toye gawluhu ta'ala konngol allah ɓangiɗo ha o wi wa akharuna tarafu woɓɓe qirrake ɓe junubaji maɓɓe al aya a jarara gare aya أخرج ابن مردويه وابن أبي حاتم من طريق العوف عن ابن عباس رضي الله عنهما قال غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم نلعب الله هني ودل ينكن فتخلف أبو لبابة وخمسة معه أبو لبابة دم صحابة جو مؤمنين جو ولوتي بجو هاوتا دبي معكم بنغادي بنجيكو كدي kamɓe kaɓe jahayi konugo summa inna aba lubabata wa rajulaini maahu nden nder joweego goo abu lubaba ɓe worɓe ɗiɗo hawtade ɓe maako tafakkaru wa nadimu wa ayganu bil halaki ɓe numi nden kamɓe man ɓe wasmiti ɓe yaqqigini ɓe halakuye to nini ɓeɗo jooɗi kamɓe siwti ɗo wa qaaluɓe mbi nanu fi dhilali wa tumanina ma annisa enen en ɗon ha nder ɗowdi ɓe de'ititki ɓe rewɓe wa rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam wa muminuna maahu fi ljihad nden nulaɗo allah ɓe mumini en hawtade ɓe maako hamɓe bo ɓe dilli jihadi da nangue da dayugo lawol da torra saɗirma summa inna aba lubabata wa rajulayni maahu hoti ɓawo ɗon kadi to nden ɓe mbiyata wallahi lanusiganna anfusana bisawari fala nubliguha hatta yakuna rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam huwa alladi yubliguha abu lubaba ɓe ɗiɗo hawtade ɓe maako goo yaake man ɓe kunori allah ɓe mbi wallahi min kaɓɓan nafsuji amin min haɓɓa nafsuji amin ha gimsikiji ha darange juulirde yo min joftata nafsuji amin manni ha nulaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tawitani kankon wara o yoftani fa faalu ɓe kuuwi o bagiya salasatu nafarin lam yusigu anfusahum nden hori nder maɓɓe yimɓe tato kamɓe kaɓe kaɓɓani e hoore koye maɓɓe
فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوة بركة نولاد الله ورتي أكون تبوغو فقال وبي من هؤلاء الموسقون بالسواري دم بيبه كعبا بهذا رجلو هاردون كدي بجاب نولاد الله فقال رجل قدوي هذا أبو لبابة وأصحاب له دودم أبو لبابة بصوبرا بماكو تخلفوا بلوتنا بجاداي بماكو تبوك فآهدوا الله أن لا يدلقوا أنفسهم حتى تكون أنت الذي تدلقهم ɓe alkotiri ɓe allah seniɗo ɓe gari ɓe kaɓɓi ko e maɓɓe ɓe mbi ɓe joftata ko e maɓɓe ni senato anun a wari a yofti ɓe fa qala nulaɗo allah bo wi la udliguhum hatta umara bi islagihim mi yoftata ɓe so nato mi umrama ɓe yoftuki ɓe fa anzala llahu sey allah jippini aya kadi wa akharuna atarafu bi junubihim woɓɓe feere qirrake ɓe junubaji mum al aya jara aya falamma nazalat wakkati nde aya man jippi annaga humnulaɗo allah fisti ɓe wa azarahu yedditani ɓe wo bagiya salasa naɓe jeegonona ɓeɗo tati on kaɓɓino ko e muɗum wo bagiya salasa hori tato alladina lam yusibu anfusahum ɓe kaɓɓayno ko e muɗum go lam yuskaru bi cheyin kamɓe kaɓe bolwiraka ɓe hunde allah wiyay kamɓe ka yaafi ɓe ko malla bonoyi وهم الذين قال الله فيهم هم بوني بالله بيهر مودum وآخرون اعترفوا وآخرون مرجون لأمر الله وبو ثبتنا بغم في الله فجعل ناس يقول سيب بجبد ربي أكدي هلكوا إذا لم ينزل أجرهم لقل دول ما بجفاي كم بكالكي وآخرون يقولون وبربي أكاي عسى الله أن يتوب عليهم ɓaɗoto allah seniɗo jaɓa tuubu maɓɓe hatta nasalat ha konngol allah jippi wa ala salasati alladina hullifu ɓe ɗo tato ɓen lutnaɓe tato ɓe kaɓɓayno ko e mum go to kamɓe fuu allah seniɗo yafakeɓe kadi wa akhraja ibnu jaririn min tariqi ali ibni abi talhata an ibni abbasin nahwahu wa zada o ɓesdi fa jaa abu lubabatu wa ashabuhu bi amwalihim wakkati nde ɓen go tuubu maɓɓe jaɓama go abou lubaba ɓe soobiraɓe maako ɗiɗo ɓe tato go ɓe gaddi bi amwalihim jawle maɓɓe hina ulligu wakkati ɓe jofta fa qalu ɓe mbi ya rasulallah hadi amwaluna fatasaddak biha anna wastagfir lana nda jawle amin kanje on suhlino min haɗi min yaadugo ɓe ma jihaadi ɗo nda jawle man ko huɗe a hokkaɗe sadaka a farkitina min a torana min yaafu e allah jeniɗo فقال نولاد الله ما أمرت أن أخرج من أموالكم شيئا مي أمراي مي هو أبو دها جاول من فأنزل الله سيئا جبني خذ من أموالهم صدقة هو جاول من دو صدقة الآية جارة ذكر آية وأخرج هذا القدر وحده عن سعيد بن جبير والضحاك بن أسلم وأخرج هذا القدر وحده وورتد لواء سعيد بن جبير والضحاك وزيد بن أسلم وغيرهم وأخرج عبد عن قتادة أنها نزلت في سقا وهي آية مرخص من أموالهم دو كجبها يمبجويد دو 4 نيو منهم در ربطوا أنفسهم بكبكوا إما في السواري دار يجولون وهم هم بوني أبو لبابة ومرداس وأوس بن خدام وثعلبة بن وديعة توي بيرو بنايو هاما بآية من جبي نون وأخرج أبو سيخ وابن مندى في الصحابة أصحاب من طريق الثوري عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه قال كان ممن تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في تبوك 6 laatake yimɓe ɓe luutino yahay kono tabogu luutinulaaɗo allah nden mumini en bo hamɓe man ɓe joweego abou lubaba wa awsu bnu khidamin wa salabatu bnu wadia wa kabu bnu malikin wa muraratu bnu rabi wa hilalu bnu umayya fa jaa abou lubaba wa awsun wa salaba nden abou lubaba ɓe awsu ɓe salaba ɓe ngari kamɓe farabadu anfusahum ɓe kaɓɓi ko e maɓɓe bi sawari ha darage juulirde wa ja'u bi amwalihim ɓe gaddi jawle maɓɓe fa qalu ɓe mbi ya rasulallah hadha alladhi habasana anka
ɓe wiyata hus hada alladi habasana anka nda ho u jawle amin ɗo ko faddino min hadi min yaadugo konu jihadi ɓe ma hadi min yaadugo tabuk ɓe ma fa qala nulaɗo allah wi la uhillum hatta yakuna qital fa nazala alqur'anu non noon o wi mi fistataɓe bo so nato yaake après jippi fa nazala alqur'anu qur'an jippi wa akharuna tarafu bi junubihim woɓɓe nder maɓɓe girrake ɓe junubaji muɗum o wi tuɓorgal ma hadise on man cembingal bo wa akhraja ibnu mirdawai bi sanadin fihi lwaqidi an ummi salamata qalat ummu salama wi inna tawbata abi lubaba nazalat fi bayti o wi tuubu abi lubaba ɗo jippi aya man jippi yake man nulaɗo allah ɗon ha suudu am kanko ummu salama hindu inde maako debbo marɗo hakkilo boɗɗo nden nden adduɗo yakeji bo o wi fa samitu rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam yadhak mi nani nulaɗo allah ɗon jala fi sahri baɓɓol fa kuntu mbimi ma yutikuka ya rasulallah e ko jalnete ya nulaɗo allah gala o wi tiba ala abi lubaba tuubu jaɓama dow baba lubaba ummu salama wiyata fa kuntu mbimi udinuhu bidalik mi andinamo bolwa ɗum ɗo na fa gala nulaɗo allah wimo ma siita hu ko giɗɗa fa gumtu ala babil hujra o wi se darimi ɗo dambugal suudu wa dhalika qabla an yudraba al hijab kanjum man ɗo daga yeeso aya dambude jippa fa gumtu mbimi ya aba lubaba absir faqad taba allahu alayka an baba lubaba seyu haqiqa allah jaɓi tuubuma fa sara nnasu liyudliguhu yimɓe kafti jawɗi ha ɓe jofta abu lubaba fa qala o wi hatta yatiya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam o wi wala joftanɗo yam fuu sona to nulaɗo allah wari fa yakunu huwa alladi yulliguni walata kanko woni mo yoftatanmi falamma haraja ila subhi nde nulaɗo allah wurti ha julgo julde subaha allah ga yoftimo fa najalat aya jippi wa akharuna tarafu bi junubihim woɓɓe nder maɓɓe qirrake ɓe junubaji muɗum ɗon o wi kadi wa akharuna mubtada fuɗɗiraɗo wolde to ha ɗon man itarafu bi junubihim min attahallufi ha duutaki naatuhu kanjum won tindinore majum wal habaru bo halaɗu amalan salihan ɓe jillidiri kuuɗe laaɓɗe wa huwa jihaduhum qabla dhalika waɗgo jihadi maɓɓe yeeso ɓolwa ɗum ɗo aw itirafuhum ko bo qirritirki maɓɓe bi junubihim ɓe junubaji maɓɓe goɗɗo tuubotoɗo na se to hiriti o waɗi aybe nden nden o tuuba amma mo wi waɗayi aybe kade tuuboto kadi a sey hillitirgo aybe muɗum tuubana allah kayum fu nder kuuɗe boɗɗe on woni aw gayri dalika ko bo tana bolwa ɗum ɗo wa akhara sayyan goɗɗe bo kalluɗe fahin wa huwa tahallufum kanjum on luutaki maɓɓe soyde yaadugo maɓɓe ɓe nulaɗo allah kono jihadi ɗo kanjum ɗo ɗum kalluɗum banno laatake kadi hirlitago maɓɓe aybe maɓɓe malla jihadi ko ɓe gaɗanno daga yeeso ma ɓe nulaɗo allah kanjum bo ɗum boɗɗum yo ɗo kadi yaake nden kam ɓe kefti yaake maɓɓe to ɓe keedi to a yi ha aya wa akharuna tarafu bi junubihim ha yehi yeeso ɗo gasɗum man a faaman kadi ha deyde ayaje ɗe jannguɗen ɗo anna man takallafa an tabuka salasatu aksamin yimɓe luutuɓe acciyago kono tabuk ɗo ɗum geɓe tati man ɗo qismun munafiqun yeɓre woore ka ɗum naafiki en istamarru ala nifaqi ɓe ndogake ɗo naafikaku en wi naafikijo kanko suuɗata keferaku nder ɓernde nder wangina islamaku wa qad taqaddama dicruhum fi gawlihi wollugo ɓe artino ha konngol allah wa mimman hawlakum min al arabi munafiqun janga ɗum ha yaha asim ɗo en jangino ɗum ha jangde men saalide yo ɗon man ɗo yeɓre woore on nder man mimman hawlakum min al arabi gonɓe bange moɗon onon yimɓe madina kadi arabi kawyinko en gonɓe bange madina ɗon nder maɓɓe woɓɓe feere naafiki en to a yiya ɗon ɗo yeɓre woore wolwama her ɗo nden fayinta wa qismu yeɓre wonde bo ta ibuna tuubiɓe itarafu bi junubihim kamɓe kaɓe qirrake junubaji maɓɓe wa badaru bil udri li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɓe jawɗi kadi ɓe geldol ha nulaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tabitani abu lubaba ɓe sobiraɓe mum goo wa qad zakarahumullahu fi qawli haqiqa allah wolluwi hakkongol muɗum wa akharuna tarafu nayi nane ka mimman hawlakum min al arabi nden ha ɗo bo wa akharuna tarafu woɓɓe ka qirrake
be junubaji muɗum kayum man bo ha yetti o fa yunabbi'uhum bima kuntum ta'malun Allah ɗon yecca on be ko on laati on ɗo ɗuwa to a yigeɓe ɗiɗi to wa qismu ndiyabre wonde feere bo lam ibadilu bil usri fuu mumini en on dey wolwana haa ɗo kamɓe bo ɓe yawɗayi ɓe haala geldol sam ɓe ɗaɓɓita yedditaki kamɓe bo ɓe muñini haa yaake kiita Allah timmi wa qad zakarahumullahu bi qawli hamɓe bo haqiqa Allah wolwiri ɓe ɓe konngol muɗum wa akharuna murjawna woɓɓe bo sabbitinaɓe ha jara konngol Allah hakimu to ɗo holli maggeɓe mande feere feere je wari bana ni ha yimɓe go ɗum fuu majum wolwama bo haala konu uhdu harɗon nden Allah seniɗo wi asallahu an yafuwa anhum haqiqa Allah seniɗo yaafotoɓe to anani Allah wima asa kam kola Allah kam a tabbitina fakar hunde man nde waɗan ɓurna fuu asaman ɗo waran gam dalila tammugo ngol ɗo fayida tammude tammude bo de'itinan neɗɗo ha hunde taw kanjum kadi goɗɗo tamminta goɗɗo hunde nden nden harminamo kanjum ɗum ayiɓe sakko ma Allah ceniɗo on wi asallahu an yafuwa anhu andu fakar kadi Allah yafotoɓe wala se ko sam ɗum boniɗe andaɗe ha boniɗe arab en ha o wi asallahu an yafuwa anhum wa nahwiha tufidu lidma'a wa man adma insanan fi shay'in summa harramahu minhu kana aran alayhi ngol ɗo fayida tammude to nini goɗɗo on tammini goɗɗo hunde nden o harminimo hokkaymo kam ɗum ayiɓe amma andi Allah ceniɗo kam fakkat to tammini goɗɗo hunde hokkanmo kanjo o wi wallahu akramu min an yudmiya adan min shay'in summa la yutihi iya Allah ɓuri teddugo dinintani no tammina goɗɗo hunde nden o hokkaymo hunde man kam li annahu waadun wa huwa la yatakallafu tammingo goɗɗo hunde ɗo ɗum ina on ina bo luɗnatake alwaadu inda almumini daynum ina ɗum heedi muminijo ɗum yamade a inani goɗɗo to kaja waɗi a hokkan mo ni kaja kay wajibi nden se a hokka mo yo nden Allah seniɗo wi ɓen man ɗo asallahu an yafuwa anhum asallahu an yatuba alayhim haqiqa Allah jaɓan tuubu maɓɓe inna allaha andu Allah gafurun faro rahimun hinno ɗuuɗa farukijo ɗuuɗa hinnukijo yo non man fakat o wi nazalat fi abi lubaba wa jama'a aya man ka jippi abi lubaba be jama'are kamɓe man awsabu anfusahum fi sawari lmasjidi ɓe kaɓɓi nafsuji maɓɓe ha darange juulirden lamma balagahum nde hewtiɓe ma nazala fil mukhallafina ko jippi heedi luutnaɓe ha yimɓe 50 e gelde ɓe jahayno konugo nde nini ko jippi ha maɓɓe hewti abu lubaba en wa akharuna tarafu bi junubihim ɗo kanjuman ɗo yaake man ɗo ɓe nani ko jippi ha yimɓe ɓe jahay konugo iggo e kalta satuka ɗumejum jippino ha maɓɓe en jangi ha ayaje saliɗe ɗo ni fariha almukhallafuna bi maqadihim khilafa rasulillah to ɓen luutiɓe yaaday kono jihadi Tabuk ɓe nulaɗo Allah ɗo ɓe seyori ɓe luutuɓe maɓɓe jooɗo ɓe luuti ɓe jooɗi man ɓe jahay kono man ɗo ɓe sewri be majum to seyo man ɗo ɓaawo toon na hayru walanaɓe ha majum ɓaawo seyo maɓɓe man ɓaawo seyo maɓɓe man ɗo holli ɓaawo ɗon torra wodani ɓe kanjum naafiki en go ɓeɗo bo ɓe mumini en naɓe naafiki en nde ɓe nani ɗon go kanjum ɗum hulni ɓe kadi yo kanjum waɗi ɓe yaawi ɓe kaɓɓi ko e maɓɓe ɓe ɗaɓɓiti deyde no Allah seniɗo yaafira ɓe ɗum sabbibini yaafugoɓe bo ha konngol maako o wi nanan en jangino ha safakaya najalat fi abi lubaba noon ha ɗo bo o wi najalat fi abi lubaba wa jama'atin aya man jippi ha baba lubaba ɓe jama'are wonde ɓe kaɓɓi ko e maɓɓe abu lubaba ɗo ɗum moy wa huwa rafi'atu bnu abdil munziri inde maako rafi'a nden ɓi abdil munziri kana min ali suffa o laatake kam ko ɗo nder yimɓe danki ɗon no bange juulirde annabijo sallllahu alayhi wa sallam hoɓɓe islama ɓe ngala ciye ɓe ngala ha ɓe kotata ha bandiraɓe maɓɓe to ɓe simmi ɓe ngari ɗo ɗon ɓe gonata les danki man to nini nulaɗo Allah ɗo ha jihadi ɓe jaada ɓe muɗum to sadaka hokkama nulaɗo Allah hokka ɓe gam sadaka harmi dow maako ñalowma ɓe ñeɗan ndiyam ɓe gadda juulirde ɓe dilla ɓe rondoya dogle yimɓe ɓe heɓa ceede ɓe heɓa ko ɓe ñaama nder majum ɓe hokka sadaka yo kamɓe woni ahlu suffa
ha komi yahata toon ɗo Allah seniɗo hoodiyam yaake feere miɗo yaha mi yahi mi ɗelliti ha deyde nokkure man ɓeɗo waɗi nder juulirde towi seɗɗa ni ɓuri ko lutti mi tawi yimɓeji ɗo ɓiɗɗotiri toon sojejo mi ƴami mo babal ɗo bo babal ɗume o wiyam haltasmawɓe ali suffa aɗon no nana no yimɓe dankina mi wimo oho miɗon nana o wi to babal maɓɓe on ɗo mi yimo kadi juulugo pellel man o woodi ɓural na o dari o wi allahu alam hunde to a annda ɗo ndika to a wi ɗon sey mi wi goɗɗo feere ɗakkitanama ha mi heɓa mi naafa mi ɗakkiti miɗo naafa ɗo daga mi simminayi o wari oɗo ɓiɗɗam assalamu aleykum ni ta mi jooɗa mi neɓata o annda min ma mi neɓata ɗo miɗo habda dillugo ha rawda nde mi neɓata ha ɗo assalamu aleykum o ɗumani misali mi dilli amma ɓawo ɗo mi meta fototirgo ɓe nokkure man sam daga 1999 on mi wiyata mi fototiri ɓe nokkure man ɗo mi iftiri bo wakkere funage juulirde ni to jonta kana a yi nastugo man ma sey be dalila sey be hujjayago ha rawda kam to ɗon man ɗo pellel man andagel abou hurayra en fuu ɗo ɗo wonanno abou lubaba kanko fuu o nder yimɓe danki man rabada nafsahu sintaye asara layla a yiya o yatoka ha to wolwayno o wi abou lubaba ɗo haɓɓi hoore muɗum ha nder juulirde ɗo balɗe 12 mbimi on ha nder mi nastata man ɗo yaake feere to goɗɗo nastiri juulirde man wakkere funange nasti nder rawda woodi ha ɓe waɗatno ɓe ɗon waɗa hendode ni to neeɓi woodi nder ma ɓe waɗa ɓe itta sey yimɓe iwotira nasta to jotta kam a yi sona to ɓe waɗani yimɓe ɓe nder nastugo man to yimɓe nastiri wakkere funange man he wakkere babou salam ɗo to nasti nder rawda man arandi ni tawan musikije darange ɗon ɗon jonta to aɗo laara ha télévision maɗo a laaran darange ma ɗe ɗo mari diidi ɗe nanday ɓe darange gonɗe nder juulirde man to ha jiha ɗon on pellel man woni ha ɗo woodi ustuwanu tawba darangal je tuubu ha pellel abou lubaba ko haɓɓino hoore muɗum go ɗon ɗon nonnoon ustuwanu sarir ɗon ɗon ha je leeso ɓe wi ɗon bo ɗo ɗo ɓe be itinanno nulaaɗo allah waɗa itikafu muɗum ha ɗon darange man ɗon ɗo windi ha ɓandu maje to a waɗi salaman ni a yiyan a janga ha ɓandu muɗum bana ni yo ɗon man ɗo ɗume haaje ngam to a yehi a siftoran nda pellere ka jago woni ɗo abou lubaba o haɓɓi hoore maako balɗe 10 sinta asara layla jemmaje 12 fi silsilatin sagila ha sallanduji tedduɗi kanko on o wari o haɓɓi hoore maako ɗon wa kanat lahumnatun tahulluhu lissalati wa qada'i l haja nden o woodi ɓiyi ko debbo ɗon kadi ɗo hakkillanamo kañum warata fistamo yaake julgo to waɗi nonnoon to o mari haaje o yahan haaje fuu fistamo to timmi bo lora wara haɓɓa mo ha balɗe 12 on oɗo haɓɓa ha ɗon kam ta ƴamu kadi irin torra ka hewtimo ɗon amma fuu oɗo waɗi ɗum ngam allah oɗo reeni ni o andi kanko kam allah jaɓan tuubu maako wa taqaddama fi surati l anfal en jangino ha suratu l anfal ko artino annahu awsaga nafsahu marratan ukhra bi sababi gouraysa hatta nasala tawbatu o haɓɓino hoore maako ɓe silande wonde bo ngam dalila bani gouraysa yahuden mbiyeteɓe bani gouraysa nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam lenino mo her maɓɓe nde o yahi ha maɓɓe goo ɓe ƴamimo ɓe sarwitimo o wita ɓe jaɓa kiita nulaaɗo allah ngam nulaaɗo allah taarino ɓe ngam to ñange maɓɓe ɓe dawrino ha ɓe mbaramo dey to taarino ɓe jotta ka goɗɗo wurtata nastata o wiide ɓe sawritimo goo o wi ɓe ta ɓe jaɓa nulaaɗo allah kiita nulaaɗo allah o sappi junngo maako ha dande o wi to ɓe jaɓi kiita nulaaɗo allah ni ɗum ni wato nulaaɗo allah baran ɓe se ɗon man o hirliti o jambi hoore maako ɗon bo o hooti ha juulirde o yahi o haɓɓi hoore maako o wi ɗon bo seeto allah seni ɗo on waɗi seeto nulaaɗo allah on wari fistimo to ɗo bo da silande nde bo fayinta holli abou lubaba kanko wiyete rifa'atu bnu abdil munziri nde ɗiɗi on o waɗi banni man ɗo o haɓɓi hoore maako banni to wa jama'atun ɓe jama'are wonde feere jama'are man ɗo noyi ɓe wi jama'a ɗo fuɗɗani yimɓe tato ha ko yahi yeeso kanjum o wi konngol feere wi ɓe 10 waqila samaniya konngol feere wi joweetato waqila 5 konngol feere wi jowo waqila 3 konngol feere wi ɓe tato wa qad kanu takhallafu an tabuk ɓeɗo man ɓe laatake ɓe luuti konu tabuk ɓe jahayi ko yahay konu tabuk sam kam na yimɓe yatoka 17 e gelɗe kamɓe ka fuu naafiki en
amma ɓe o limti ha ɗo ɗo laatiɓe mumini en on summa nadimu bada zali foti ɓe wasmiti kadi ɓaawo bolwa ɗum ɗo nulaɗo allah ɓe sahabo en dilla jahangal dayingal nder naange saɗirma nden kamɓe ɓeɗo jooɗi nder ɗowdi dibinoje ndiyam pewɗam welitina ɓe rewɓe maɓɓe ɓe gasmiti ɗo majum lamma kanjum waɗi sababu wal ɓe kaɓɓi ko e maɓɓe kadi tato kam falamma gadima rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam min almadina ɓaawo ɗon kadi nde nulaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tabitani warti madina halafu la yurbiɗunna anfusahum bi sawari nango nulaɗo allah wartini ɓe kuni wallahi ɓe kaɓɓan ko e maɓɓe ha darange julirɗe wala yudligunaha hatta yakuna rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam huwa allazi yudliguha ɓe haɓɓan nafsuji maɓɓe kamɓe ɓe pistata nafsuji maɓɓe goɗɗo fistataɓe seeto nulaɗo allah laatake kay mon fisti ɓe fa faalu ɓe kuuwi falamma raja rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ra'ahum wakkati nde nulaɗo allah warti se yiiɓe fa gala man haula o wi ɗum ɓeeɓe fa gala lahu goɗɗo wiyata mo haulai takallafu anka ɓeɗo ɓe luutino ɓe accima ɓe jaaɗa ɓe ma kono tabu fa ahadullaha an la yulligu anfusahum hatta tulligahum anta ɓe alkotiri ɓe allah ɓe joftata nafsuji maɓɓe so nato anuna yofti ɓe watarda anhum gerdaɓe bo fa qala annabijo wi wa ana uksimu billah la udliguhum wala azruhum min bo miɗo hunoro allah mi yoftata ɓe mi jaɓata geldol maɓɓe hatta umara bi illaqihim ha to mi umrama ɓe yoftuki ɓe har ɗon kadi fa nasarat hajil aya se aya ɗo jippi kadi fa azarahum nulaɗo allah jaɓi geldol maɓɓe wa allaga hum yofti ɓe yo kanjum o wiyata ɓen man ɗo ɓe laatake ɗum abou lubaba ɓe jama'are wonde jama'are man ɗo ɓe sappona walla ɓe jowona walla ɓe tatona dede ko ɓe jeetatona dede konguɗi ɗi o wi kamɓe man ɗo lamma bala kamɓe ɓe lamma nasarat fa hallahum lamma nasarat annabijo fisti ɓe wakkati jippi ɗume jippi hus min amwalihim sadakatan tutahiruhum hus ho'u min amwalihim yoga jawle maɓɓe sadakatan sadaka tutahiruhum wa tuzakihim a senniraɓe ɓe majum a ɓesdiniraɓe ɓe majum a sennaɓe ɗume min junubihim goye junubaji maɓɓe fa ahaja senulaɗo allah ho i sulusa amwalihim tataɓel jawle maɓɓe wata saddaga biha o sakki ɗum yo ɗon bo fahinta holli en ha ɗo nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam daga arande nde ɓe winomo ɓe waddi jawle go o hoosa na o sali o wi o hoosata se to allah umri mo non man na nulaɗo allah huwata kugal to allah umraymo ɗum walmana hus bada al amwali allati haraju anha lillahi wa li rasuli yoga jawle maɓɓe ɗe ɓe gurti ɓe acci ɗum gam allah e nulaɗo muɗum ɗo ho u yoga maje wa dhalika annahu lamma nazalat fihim l aya kanjum won bolwa ɗum ɗo wakkati aya jippi ɗo maɓɓe wa hallahum rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo allah fistiɓe yaake man kadi atawɓe gari wa galuɓe mbi hadihi amwaluna allati khallafatna anka ɓe wi nda jawle amin ɗe waɗino min luuti min accima min jaada ɓe ma kono goo husha fatasaddak biha ho u jawle man a hokka ɗe sadaka wa tahirna wastahfir lana a sennira min ɓe maje a farkitina min a ɗaɓɓitina min allah farana min fa qala nulaɗo allah wi ma umirtu an ahuja min amwalikum shay'a mi umraka mi ho a hunde ha jawle mon fa nasarat se aya jippi allah wimo hus min amwalihim ho u yoga jawle maɓɓe man taw ha konngol o wi tutahiruhum wa tuzakkihim ɗiɗi fu na ɗum senugo nona e noyɗi tokkidiri o wi nde rewno woni ha majum ɗo ɗum laatoto mana majum tuzakkihim ay tumannihim wa taziduhum bi sababi ahdiha hayran a senaɓe ha junubaji maɓɓe to ɓe senake ha junubaji goo kadi ɓonnen a ɓesdana ɓe hayru be sababu dede ɗum ɓe hokki go ɗum ɓesdana ɓe hayru ha sababu tuubu maɓɓe be hokkugo jawle goo a seeɓi adamajo tuubuɗo to o tuuɓi ɗo hayru tokkan ɓaawo man noon to hokki sadaka ɗo fuu hayru waɗan her majum
ha o wi wa tuzakkihim biha tuzakkihim tunammihim wa taziduhum bi sababi ahdiha hayran ɗum woni ɓaawo to seni ɓe goo ɗum ɓesda ɓe ɓe sababu ho go jawle goo ɗum ɓesda ɓe hayru bo non noon kala mo laati dokko mo laati tuubo o laati huwo kuuɗe hayru fuu kanko man a tawan hayruji ma ko ɓuran ɗuuɗgo yaake man kadi o wi fa ahja sulusa amwalihim nulaaɗo allah hooytata ɓe jawle maɓɓe to a sendi jawle goo geɓe tati o hooyi yeɓre woore on o hokki sadaka may ay kam faratunni junubihim ngam hewgo junubaji maɓɓe wa yuhaju min hada anna man qal hooyete hen ɗo kadi ha nde nulaaɗo allah hooytata wel ha jawle maɓɓe ɗo hooyete faamete toon mo wi maali sadakatun fi sabilillahi aw lil fugara mo wi nda jawdi am ndi fuu maari mi hokkidi sadaka ha laawol allah malla jawdi am ndi mi hokkidi talaka en sadaka yafihi sulusuhu e anmo kadi o hokkatataɓel maari ko lutti kam fof o acca kadi o huutindira wo huwa masabu malikin ɗum masaba imam malik wa umumul ayati yasmulu sadaka alwajiba wal manduba nden ko woni kuuɓɗum ha aya ɗo ɗum huuɓan ha nulaaɗo ha allah seni ɗo wi nulaaɗo allah hus min amwalim sadaka tan ɗo laatan sadaka man gajibika malla sadaka giɗaka to sadaka gajibika kam na ko laati jakka kadi malla bo sadaka man giɗaka to laatina ɗum jakka bo ngam dalila tuubu maɓɓe goo yo ɓi adamajo taskito kadi ɓe hokkugo sadaka kala yaakeji fuu sakko ma nder lewru suumayeru en andi hadisa wol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o laati kanko ɓurata hokkugo sadaka sadaka annabijo no hokkirta ba henndu to a yofti henndu ɗo na yiɗu henan dow kala ko ɗume sadaka annabijo bana ni yaalan ko moye sadaka maako nde ɓurata ɗuuɗugo bo ha nder lewru suumaye wakkati jibrilu warata janngida ɓe maako qur'an an bo kiisa kadi nder lewru suumaye ɗo a ɗuɗɗina sadaka ma to ɗum yaake ittuki jakka ma malla bo to na yaake ittuki jakka ma sadakaji non noon hokkuɗi kanji bo a yi sababu sadaka ɗum waɗan senna ɓi adamajo hokkugo sadaka ɗo waɗan senna jawdi ma senna ma an be hoore ma ɗum ɓesdane jawdi ma ɗum ɓesdane yiide hakkunde ma be yimɓe dokketeɓe accuma mangol mal allah seniɗo yiɗete nde nini a huuwi ngam maako ɗo woni ɓuri mawnugo ɓuri woɗugo kadi allah seniɗo wiyata wa salli alayhim do an ɓe ay uɗɓulahum do an ɓe inna salataka sakanun do amaɗo ɗum laatake ɗum de'uki rahmatan hinna e lahum ɗo maɓɓe wa qila wiyama ɗumanina tun de'itirki biga buuli tawbatin ɓe jaɓki tuubu maɓɓe sadaka go a hooyi jawle maɓɓe a hokki sadaka kamɓe go allah jaɓi tuubu maɓɓe ɓe nani do a waɗani ɓe yo kanjum an de'itinanɓe kadi wal mana dawatuka rahmatullahum wa tumanina do antaɓe ɗo ɗum hinna e hel maɓɓe ɗum de'itinanɓe bo wa hada fi hayati rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɗo ha ngendam nulaɗo allah to o hooyi ɓanniman ɗo o do'ananɓe en mbi yo yimɓeji to waddi sadaka fuu malla jakaji maɓɓe fuu nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam no do'anoɓe abdoullahi ibnu abi awfa o waddino jakka maako nde o waddi nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wi allahumma salli ala ali abi awfa nayi o do'animo allahumma salli ala ali abi awfa an bo non noon dokkowo jawdi to a hokkiɗo ɓe do'ane an dokkaɗo an bota ɓe dokke kadi a waɗanayi ɓe do'a kam do'an ɓe jontani anduma e noy to kefeere on hokki am bo mi jaɓanna a jaɓan a waɗanan mo do'ana a waɗan do'a allah handomo allah renumo handumo yo ɗon man ɗo seeto laatake a andi hunde man haramun kam nden kam a jaɓata kay joyi wa hada fi hayati rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɗo ko wolwa ɗo ha ngendam nulaɗo allah mo salatu allah jam muɗum tabitani to nden tabiti banniman noon konngol feere nula allah seniɗo wino ha suratu hud allah seniɗo wi a salawatuka ta'muruka ɓe wiyanno hannafojo feere a salawatuka ta'muruka ɗum duɗugo juuɗe ma on umratama nden nden aɗo yeccamin ko a wiyata ɗo na to ɗon bo haala gorka feere ha pellel o wi inna salataka sakanun lahum do'ama de'itinanɓe kanjum ɗo wiɗo ha ngendam nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o do'ana ɓe wa amma baada o fati amma ɓawo mayde nulaɗo allah bo noy kadi
فدعاء الخليفة يقوم مقام دعاء النبي صلى الله عليه وسلم فامن ما دردراɓe julɓe ɗum dina islama en jangata ko woni ha muɗum allah seniɗo waɗa men nder paamoɓe ɓutiniroɓe be majum ha ɗon ha o wiɗo fa du'aul khalifati yaqumu maqama du'ai nabi sallllahu alayhi wa sallam a faami a walliti am faamugona do'a laamiɗo ɗo dara ha do'a annabijo sallllahu alayhi wa sallam goɗɗo feere hayɗinan ɗum wiya noyi laamiɗo man an lamminimona a anda allah seniɗo lamminimo a andi hikima ko waɗi allah seniɗo lamminirimo yo do'a ma ko ɗo ɗo dara nokkure tilimde masine to nden an bo noyi yaake ma an bo a do'aɗo laamiɗo ko laati hayru modibbojo nder modibɓe mawɓe ha dina islama ɗo modibbo feere o wi to mi andi mi woodi do'a ngoota ka allah seniɗo jabantanmi do'a ngoota tan dey o wi wallahi mi do'inirat ka laamiɗo julɓe to mi do'iniri ka laamiɗo julɓe to ka jaabi ɗo heɓi julɓe fuu naftoran be maka amma do aman to mi doyi min tan horam heɓi kam toye yimɓe luttuɓe yo kanjum a faama modiɓɓe ɗo woodi ko ɓe andi ɗum ha fahin al amalu turadu alayhi sabahan wa masaa be ɓaawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam maynama fuu kuuɗe yimɓe ɗo ɗo pe'ine dow maako fajiri e kiikiɗe mbimbi e futuro fa in ra'a hayran hamidallah to ni annabijo sallllahu alayhi wa sallam yii ha ummatore maako ɗo ɗo huwa kuuɗe hayru o yetta allah dow majum wa in ra'a gayra dhalika istagfara lana to o yii ko luuti bolwa ɗum ɗo o tawi ummatore nde ɗo huwa kuuɗe na kuuɗe hayruje bo hayruje bo nden bo o torana yimɓe yaafuye ha allah kama warada fil hadis banno joli ha hadise on noyi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi hayati hayrun lakum wa mamati hayrun lakum ngendam am ɓuranimon mayde am bo ɓurani on turadu alayya amalukum fi sabahi wal masa kuuɗe mon ɗon peƴƴine dow am bimbi e futuro fajiri e kiikiiɗe fa in wajadtu hayran hamidtullah to nini mi tawi kuuɗe mon ɗe hayruje mi yetta allah wa in wajadtu su an to mi tawi kalluɗum ha kuuɗe mon bo istagfartu lakum mi ɗaɓɓitina on faruye ha allah fada'a rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam fa du'a'u rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam fi hayati wa bada mamati do'anulaaɗo allah ha ngendam maako be ɓaawo mayde maako to ɗon fuu oɗo do'ano yimɓe wala ibrata bi man dalla wa janga anil haqqi taskitaki walana goɗɗo mo majji nden miili acci goonga wa halafa fi dalika luuti her bolwa ɗum ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi silmine dow am mbaɗe salatu dow am hande salatu mon ɗo hewta ko ha nokkure nde he on woni yona heyanima kadi ha hunde wonde feere ɗum kadi allah seniɗo umri annabijo sallllahu alayhi wa sallam be ho'ugo sadakaji maɓɓe ɗi ɓe gaddino goo nde annabijo wi hosata ɗum kañum man sona to allah dugani ɗum inna salataka sakanun lahum inna salataka do'ama rahmatun lahum ɗum hinna e maɓɓe waqila tumanina wiyama ɗum de'ititki ɗi qabuli tawbati be jabki tuubu maɓɓe wallahu sami'un allah seniɗo nanowo alimun anduɗo allah seniɗo nanowo hunde ko ndeye fuu kanko tagi hunde man o andi ko hoddiri ha hunde man o andi bo hunde man ko nde wi'ata non o anduɗo andal maako ɗo fantugal huuɓi kala hunde fuu daga yeeso o taga e duniyaru ɗo be kon ha maaru fuu o andi ko tammi wargo ko tammi tagugo be ko tammi tagugo be ko tammi laatago fuu o andi ɗum non an daga yaake a tagaka o andi ko a tammi wolugo to aɗo wolwago bo o nanan ko a numi hunde may numi non noon allah seniɗo anduɗore alimun ɗo wari dow fa'id sami'un may fu wari dow fa'id ha yimɓe balaga wiyata wari dow sigatul mubalaga ɗum wari ha siga fantinki nanɗe man ɗo no woni fuu allah seniɗo andanano o andal man bo no woni fuu allah seniɗo anduɗo wa fawqa kulli zi ilmin alim alam ya'lamu anna allaha huwa yaqbalu tawba alam ya'lamu anna allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati wa anna allaha huwa at-tawwabur rahim وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قال الله جل وعلا ألم يعلموا أن الله يقبل التوبة ألم يعلموا بلا بأنه أن الله هو يقبل التوبة الله كان يجب توبة بادي الجاب مودم ويأخذ الصدقات بأن الله يجب صدقاتنا وأن الله هو التواب الرحيم بأن أنا الله وكان كوني جبو توب كان كوني كنو يوندن كما أنا ماجوم بأن ديون وهنو به والاستفهام للتقرير والقصد به تأييدهم والاستفهام فامتن كيلو للتقرير ngam irruki ngam tabbitinki alam ya'lamu anna Allah wa yaqbalu tawba kayɓe andi Allah seni ɗo jaɓo o tuubu nden kam woni yo dow goɗɗo kallinɗo fuu o tuuba geddal maako ko iringa lewal o tuuba tuubu ɗum waajibi dow ɓi adamajo ha mofgal gedde fufu wakkati gootel o waɗi anniya maako o naafi darɗe ɗiɗi o tuubi mofgal gedde man fufu Allah seni ɗo jaɓanimo taw accuɗon ma jotta kam ko tuubino kana ta Allah nangiramo be geddal man gedde man ɗe fuu maaje ma Allah seni ɗo windananmo ɗe warta ɗum kuuɗe boɗɗe on ha Allah seni ɗo limtino kuuɗe kalluɗe ha nder Allah seni ɗo wi wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu l'adabu yawma alqiyamati wa yakhlud fihi muhana sangata sowete dow maako o duumo nder yangata man o jawniɗo Allah tokkini aya tokkika illa man taba wa amana wa amila amalan saliha koyna on tuubuɗo huuwi bo kuugal laamgal fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat ɓe ka Allah seni ɗo watti tan kuuɗe maɓɓe kalluɗe fuu ɗum kuuɗe boɗɗe nden kam tuubu ɗum lismake ha kala geddal huɓanno mo diɓɓe mbi kala geddal fuu lismake se ɓi adamajo tuubo ɗum wakkati gootel to o tuubi mofgal gedde wande fuu maaje ɓe anniya maako ni ɗum heƴimo amma yo to o tuubi geddal gongal feere o acci gongal bo ngal o tuubi ɗo ka tuubu maako jaɓama her muɗum ngal nde Allah seniɗo waɗimo o tuubanɗo woni jaɓananmo amma luttugal bo se to o tuubi ɗum nden kam tuubugo maako mofgal gedde man fuu to o tuubi ɗo on ɓuranimo ba misalu man goɗɗo waadidirowo yimɓe nden goɗɗo pewo o wi o tuubi baadi o acci fewre kayum bo se o tuuba ɗum on fayinta fewre ɗo ɗon nder gedde mawɗe ɗe fewre na ɗum hunde hoyde ha yiyata Allah seniɗo wolwi haala fewre ala lanatullahi ala alkadibin finnan laaniore Allah tabiɗi ɗo pewoɓe laaniore Allah warata ha dow goɗɗo ha ɓe huugo kuugal man sona ko to ngal laatake ɗum kuugal manga non kutila alkharrasun pewoɓe laanama a yi hunde man ɗo ɗum mawɗum to wi o tuubi fewre malla bo o tuubi ñoyre malla o tuubi jeenu malla o tuubi yargo mbal o acci goɗɗum feere oɗo jambo yimɓe ha ɗum o tuubi ka tuubu ma ko jaɓama ko luttiɗo kayum bo sey o tuubo nden ka ko ɓurata nafugo kam o waɗa anniyama ko laabka o tuuba mofgal gedde man fuu e noy to o tuubi goo nden o lori o huuwi ko o tuubino goo fahin haɗatamo o tuuba fahinta hadise won ɗon Allah seniɗo hadise ol qudsi Allah seniɗo wi jeyaɗo am huuwi geddal o andi woɗani mo jawmirawo yaafo o hoota geddal man o tuubi mi yaafake mo lori man fuma ko jaalake mo kadi bo huuwi geddal go fayin o andi o woodi jawmirawo jaɓo o tuubu hoosa geddal man o tuubi fahinta jawmirawo wiya mi yaafake mo banni seedata nafsuma ko jaalomo kadi bo o wi ha ɓawo ton Allah seniɗo wiya mo wiya jeyaɗo am huwa ko yiɗi fuu mi yaafake ɗum taw ɗon man nafsu maako on ɗo jaalomo amma kala nde o tuubi fuu tuubu laamgu amma nayo mo heɓayi no huura geddal on nden o wi o tuubi to o heɓi geddal o huwa kay o kana kanko na bo mo ɗon no huwa geddal bawɗe huwugo geddal go wooda jonta ka o wi o tuubi ɗo fu na kanko o tuubaki na bo mo yi tampi jotta ka alamaji waade warani ɗum wi tuubi on bo tuubaki amma modiɓɓe wi kanko fu to nini ha o tuubi kam a andi ko Allah seniɗo waɗi longinimo o tuubi manna nder ka en mbiya Allah seniɗo jaɓananmo tuubu maako tuubu kam warani wakkati goɗɗo woni fu o tuuba alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawba bela ɓe anda Allah kayum ɗo jaɓa tuubu min ibadi accina jeyaɓe muɗum na ɓe andi nde ɓe andi kan nden ka sey tuubago
wa yahuju sadagati ay yakbalu sadagati ɓe anda allah ɗo jaɓa sadakaji na ɓe andi nden ka se hokkugo sadaka. Sadaka arande ka ittu jakata on ko lismi doma. Sadaka arande bo annin deydey kala mo a yi handi hokkugo ɗum sadaka fu hokku tata loru ɓawa sam sakko ma to goɗɗo man nufake ma an tan nder yimɓe ɓe fu o torima kam hokku deydey ko a wawi man ta tiɓanmo bo fertuma no nde allah seniɗo soggimo kanko man o waddi mo hama a andi mo ere allah seniɗo ko allah waɗiri be on man o toreteɗo na. goɗɗo feere wino wallahi o hokkat sadaka hadisol ngol annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi en o wi jemmare nde mi hokkat sadaka o wurtidi ɓe sadaka maako o wari o fototiɗi ɓe debbo jeenowo o hokki ɗum o wi weeti fajiri yimɓeji ɗo gewta hokkama jeenowo sadaka hokkama jeenowo sadaka o wi allah mi yettore wodanima dow hokkugo jeenowo sadaka mi hokkan sadaka jemmare nde bo o wurti o hokki gujjo sadaka go fayin weeti yimɓeji jemma go yimɓeji ɗo gewta fahinta hokkama gujjo sadaka o wi allah mi yettore wodanima dow hokkugo gujjo mi hokkan sadaka jemmare nde bo fayin o wurti o hokki sadaka go goɗɗo jaynitiɗo yimɓeji ɗo yewta hokkama jaynitiɗo sadaka o wi to jawmirawo am yettore wodanima dow hokkugo jeenowo gujjo ɓe jaynitiɗo fo se o waranama tafsiru koyeɗol maako jeenowo o hokki ɗum ɗo gam talakaku waɗi jeenanno nde o hokki ɗum ɗo nantake hisi jeenu debbo jeenowo tawa goɗɗo gujjo ɗo kay bo gam talakaku waɗi wujjanno nde o hokki ɗum ɗo nanki acci guyka jaynitiɗo mo hokki ɗum ɗo kay bo hokkatano sadaka nde o hokki ɗum sadaka ɗo tiftori kay bo hokkat sadaka a yi fu ɗum laati hayru sadaka kam hokkuta waɗu waño sam mo a yi ha andi hokkugo sadaka fu hokku sakko ma nayejo tampuɗo ñawɗo dow toon talakajo ɗi kadi hawti ɗi ɗuuɗi nden nder suumayeɗo fayin to numu iɗi ɓe hokku ɗum sadaka ta waɗu waño noon fahinta sadaka ɗo en wi arande kam wajibake ha jakka nden ɓaawo ɗon bo sadaka ko leeɓi kadi goɗɗo hokka ɓaawo ɗon nden daarayo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi deydey ko ɓi adamajo hokkata iyalu muɗum fu ɗum sadaka on to o waɗi anni ha majum ko a ñamnata iyalu ma be noon fu hokkuɓe ceeɗe fu yaake feere fahinta a hawra ɓe nder majum wa yahuju sadakati ɓe anda allah seniɗo ɗo jaɓa sadakaji na ɓe andi nde ɓe andi allah seniɗo ɗo jaɓa sadakaji ka ɓe dokka enen fu en andi ha tuubuɗo be sadaka man fu wa anna allahu attawwabu ɓe anda allah kanko woni ɗuuɗa jamkiijo tuubu ala ibaɗi dow jeyaɓe maako na biga buuɗi tawbati himɓe jamgo tuubu maɓɓe arrahimu bihim kinnowoɓe kanjum tafsiroɓe wal istifhamu jalaluddin wal istifhamu famtinki ɗi takriri gam tabbitinki on ɗi fuu maji ɓe andi wal kasdu bihi no faye be majum bo tahyijuhum ila tawbati ruññinki ɓe tuubu wa sadaka e sadaka hollugoɓe solnugoɓe jonta kam ɓe tuubo solnugoɓe ɓe dokka sadakaji enen on wolwana kadi to a yi haala wolwama ha qur'anu sakko ma jotta ka nde wari ha nder sahabo e noon ka wolwa a anda kadi jotta kam ko moye fuu ka leɓani ɗum ɓe wiyata ko taskititte ha qur'anu na sababu jippugo aya amma lafajuji qur'anu ka huuɓan ɗum fuu majum nde huuɓi bo ko woni dow meɗen tuubago noon hokkugo sadaka ɗaɓɓitirgo waɗa ɗum bo gam allah seniɗo ɗum laaɓa gam allah ha laato yo mbar jaari man tabbitina en ha ñalomare yawma la yanfa'u malun wala banun yande nde jawdi be ɓiɓɓe fuu nafata illa man atallah bi qalbin salim koyna on gardaniɗo allah be ɓernde hisnde a yi indema an muslimu ɗo na kisɗo on to nden nden a yi nder inɗe allah bo assalam kanko allah kanko woni kisɗo an bo al muslimu allah waɗima dinama waɗi al islama kanka bo ɗum kisdam nden kam goɗɗo huwa kuuɗe muɗum laaɓa tora allah ceniɗo yande nde o fottata be allah bo o yaada bigal bin sadim be ɓernde hisde ta sirku wona nder maare gayandi itte sakko ke feraku kam o wolwi ɗum kadi ta wona ɗon sam nden wonani ko woni nder ɓernde goo ɗum kuuɗe boɗɗe anniyaji laaɓɗi on woni heewi nder ɓerɗe man walmana yatajawaju an ibadi biga ɓuuɗi tawbatihim allah seniɗo ƴattan acce jeyaɓe maako be jabgo tuubu maɓɓe to ni ɓe tuubi yo nder ka ko woni ɗo yimɓe tuubago nonde allah seniɗo solni ha haala sadaka bo an yusibu sahibuha
o warjan goɗɗo mo hokki sadaka ɗo ngam maako o westiri ha pellel algabur jaɓuki ɗo bil ahli allah wi yakuju sadakati oɗo hoosa sadakaji ɗum jaɓgo on ɗo bo tan giɓan lahum fi baslil amwali solnugo ɓe fayinta ha hokkugo jawle maɓɓe ɗum man ɗo taaɓi adamajo laatoba yimɓe goytiɓe to goɗɗo torimo ha yeeso yimɓe ka o hokkan amma to feere ma ko o hokkata to ɗon kana ngam allah oɗo waɗa to ngam allah kana ɓuri handugo ma o hokka deydey to yimɓe yiyayno goo goɗɗo ɗon no ha wuro ɗo yaake min famarɓe ha min mawni o lutti maynego rahimahullah ɓe mbi jemma sey o yaha ha goɗɗo yaake man latiriɗo ma wala ha wuro ɗo dey o yaha dammugal goɗɗo be sawdu seeɗe sawdu kewndu o yahi o silmina bakin goɗɗo anditata o wiya ɗum nda sadaka ɗon ha dammugal ɗo hidde ko goɗɗo wara o dilli goɗɗo wara tawa haɓɓere seeɗe haba ɗum sey hokkata jamu kadi o suftan bo iri yimɓe ɓe o watta man tokki ɓe wi o kuugal borngal ɗum ba urdi wayi to a yiyata nde goɗɗo susata urdi amma to oɗo salati a nanan urdi man ɗo uura kuugal kallungal bo to kañum bo baɗeya wayi to woti a memi goɗɗo seeɗa ɗo sala a nanan ɗo acca tokki ha yimɓe fu ganiti haala go a Moussa Doro on waɗata ɗum Moussa Doro on waɗata ɗum min kam meta nanugo ɗum iri majum dey ɓe ɗon gaɗana ko malla ɓe acci ɓe gaɗata on sey yimɓe waɗa non gam ɗum laaɓa to nini laati a suuɗi sadaka ma banniɗo fakat nden kana ha wi'e ka wala yermaka nde nini laatake allah seniɗo jaɓan tuubu goɗɗo tuuba tuubu laamgu non fahinta nde allah seniɗo jaɓan sadaka hokku sadaka gam allah ta mbaɗa ba goɗɗo feere waadino ɓe bandungo o jango on o yahi ha bandi ko o yaari ɗerewol ordonnance docteur windani mo o wimo da mi yahi docteur mi ñawɗo ɓe windaniyam ordonnance bo boro 10 on miɗo ɗaɓɓita on hokka seede ha mi yaha mi sooda lekki oɗo jaabay mo sam ɓe kawtan ɓe ñamda bo seende ɓe kawti ɓeɗo ñamda yimɓe ɗuuɗi goo se oɗo go wiyata mo se wurtini boro 10 ko ha jiba mo wayne na ƴamino seede ha sooda lekkina o wi o da seede may o wi kay mi heeɓi mi soodi sukaɓe telɓi mo alaji hokkama seede a wiya nini a jaɓata o wi o mi jaɓata ngam ha mi soodirano lekki on mi heeɓi mi soodi lekki ma an bo ndika awa anon de ta lata torowo non kam amma tawa ubana oya kam kayum seede yimɓeji mofti nden ɗo hokka ɗo kam alam yalamu anna allah huwa yakbalu tawba kadi bela ɓe anda allah ɗo jaɓa tubuna ɓe andi en andi allah ɗo jaɓa tubu tuben ma an ibadir jaaɓe mako wa yahuju sadakati ɓe anda allah ɗo jaɓa sadakaji na ɓe andi en dokke sadaka deydey bawɗe meɗen wa anna allah huwa tawwabu allah kanko on jaɓowo tuubu ala ibadi ɗo jeyaɓe mako biga buuli tawbatin ɓe jaɓgo tuubu maɓɓe arrahimu kinnowo bihimɗo maɓɓe annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi wala ñalowmare nde weetata koyna malaika en ɗiɗo jippo goto maɓɓe wiya allahumma aati ya allah hokku dokkowo fuu ko lutantamo ha dokkal maako a yinden ka to a hokki sadaka ɗo allah hokkete ko lutata toon ɗiɗaɓo bo wiya allahumma aati mumsikan talafa ya allah hokku jogitiɗo fuu tilfuki mo kata sadaka ɗo jogi ɓiɗɗi ɗo hokkumo tilfuki kanko bo yo ɗon man ɗo kadi goɗɗo taskita laara kayum be hoore muɗum no woni kadi wa qul i'malu fa sayara llahu amalakum wa rasuluh ɗum aya feere haala wan sendiri seɗɗa nan nasalullah salamata wal afiya sallillahumma wa sallim wa barika ala kugo waɗu en nder nanoɓe fewre riskade nuncita ɗum allah seni ɗo reenu en reenanen allah seni ɗo reenu lesɗi meɗen be lesɗe julɓe fof allah seni ɗo waɗan en hoolare tabitinde daga nden si emin ha lesɗi meɗen ko ha toye fof allah seni ɗo wallitin ardiɓe men ɓe ardira en dow no woɗata deydey no o yiɗi